weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gural yelo to beele ndendi to cuuja to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro mawlo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam kon takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa Kilinkara ka hayɗi kon takkusan juula ha to galle Aliwa Haruna Diallo to dabbe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko ñande aseta nogas jeetati lewru marsa gonɗen ɗo wonata tigui tabalde e pilgol Abdoul Wahab Yero Baba Kana lefol joom wuuro Likseyba to leydi Sénégal jeunesse Pastef tawateɓe toon to leydi Espagne ɓe noddidiri ɓe kawri kamɓe kala baykodde kay ko fati jillu Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi mabɓe tawini yadde toon kay ɓe koliri ɓen jaɓɓota ko ɗum kadi hayso noddiɓe ɓe jaɓata arde joddade mum gam hollirde mette mabɓe to leydi Mali jayndiyanke biteɗo Youssouf Sissoko gardiɗo jayde wiyetede l'alternance nangganoɗo kay kene wona balle oɗo saaha joni o ñawama ñalawma hande o tajanama omo lelo duuɓi ɗiɗi e kaso ferme kabaru to leydi Niger mayn kali jillu hoorejo jagoɗɗo leydi Algérie toon to ñaame lamorgo leydi Niger to leydi Gabon ko avion gadano kay gartirɗo ɓen Gabonaɓe wonnoɓe toon to Moyen-Orient e nder falde golfe fo ko kañumen puɗɗi artirede toon to Libreville Gabon habaruji men jolam jaɓiri ma jaaha to leydi Iran to leydi France to dawlaji tendude Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren jambitowo oɗo henna ñaw jaada bandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettude
kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe ɗen gone altine nogasi tati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom habruji mon e ɗemgal pular e sowta ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate e ɓosoje ko meñi men sehil men saydou abouba jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe ne ñaago on yafuyet e kirgol kabruji ɗi e ñalawma hande o wona e sagoji meɗen noon eɗen celli noon eɗen e jaam mataw ko haajuji adun tan habruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele o windi ɓatake ona ɓatake noon ko duwaw feccude duwaw makko e feccude duwanade kay feccude sunare makko e sunare laamu leydi Mauritanie e noon kadi eno ɓesgu Mauritanie naɓe no didorno faade leydi Qatar e ko noon kadi faade leydi Turquie ɗum noon ko caggal nde hélicoptère mabɓe yanno e nder maaje tawi ko toon to Qatar hélicoptère o noon jolluno ko dadiɓe Qatar naɓe wonduɓe Turquie naɓe wonnoɓe e mission men hélicoptère o noon dañi tigui ko dañño koko wiyete panne technique e saaha weeyo makko ko ɗon o tebbiti noon o yenne nder maaje kadde waɗi noon mayɓe hewɓe no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗena Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o nanɗo hoorejo Mauritanie kanko e nanɗo makko noon hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ɓe kaldi ko juuti noon taw koto ɓoggi téléphone taw ko banggue téléphone ɓe jewtidi ko juuti to banggue téléphone tawi kay ko waddude julmo wuuri kay e yewtidde ko heewi kay ko hojjude hollirde ko fate yidde ñaltade kay walla ñastade e laldade kehilagal moƴƴal e gollodiral moƴƴal kay gongal hakkude teddugal gongal hakkude leydi ɗiɗi ɓe jewtidi ko heewi noon mone mabɓe kala holliri yidde mum kay fayide mum kay yidde jokkodiral moƴƴal e koddigal moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen armée leydi Mauritanie ɓe gaddi tigui leela wala woni lumiére ko fati kay e wargo ena aynaɓe tato waranoɓe e nder leydi Mali tawi hen ɗiɗo ko aynaɓe Mauritanie naɓe tataɓo o noon ko malinajo armée leydi Mauritanie noon holliri kay wonde juuɗe mum ine laaɓi ceer kay ko fati kay e ɗiɗon wargoji ɓe kolliri noon wonde ñande subaka aljuma nogas lewru mars gonɗe ndu 2026 daddiɓe arɓe dow autoji joyyi wondude motoji fodde motoji nogas ɓe naati e nder wuuro witengo yakna e nder leydi Mali noon tawe 1.1 kilométre kerol hakkude mabɓe e leydi Mauritanie ne tawe noon 40 kilométre hakkude mum e wuuro witengo bek yidina bek witengo begedida tawatengo e nder leydi Mauritanie toon noon ɓe nangi toon aynaɓe tato waraɓe ɓe nangi ɗumen communiqué armée leydi Mauritanie noon caggal kay holliri ko caggal mbaɗi on communiqué noon ko caggal député tawi ko député mo Tuile e nder hoddela Chargui holli watno haalande mum hollirde kay wonde dadiɓe leydi Mali naati ha nder leydi Mauritanie nangi sagataɓe Mauritanie naɓe tigui jeeyaɓe nder commune Bagdad tawi nder leydi Mauritanie ɓe joɓima pittali men député o kadi wino wonde armée leydi Mali tawi tigui koɓe gayna jawdi mabɓe nangi ɓe jooɓi pittali mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha toon to Likseyba gorgola Likseyba guralyer noon tawi keɓugal mawgal no fewi ko fade tirgo tabalɗe e pirgol lefol joom wuuro tawi kiɗi noon tawi kadi ko tawi noon filete ɗum noon filete lefol ngol lefol joom wuuro filete ɗum ko kan Abdoulwahabou Yero Baba noon ko ancien député to suudu sarɗeji do leydi Mauritanie kanko kan Abdoulwahabou Yero Baba noon o lomtoto kay e gardigo wuuro Likseba ko mawni ko biyetenoɗo kan Aluseynou Yero Baba jaltunoɗo aduna kay gila ñande ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasenayyi to Nouakchott o wiyoya ñande tati lewru mai to 2024 toon to Likseyba gorgola tirgo tabalde nde noon fuddoto tigui tirgo tabalde nde noon tijjati fuɗɗi tigui tirgo tabalde fuɗɗi tigui ko gila hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom ko gila nden ɗum fuɗɗi kay e nder Fouta Tooro ɗum noon ko guila laamu almameɓe e nder
futotoro cérémonie noon ko ñande aset nogas guettati lewru mars woni aset paaɗo 2026 ma tawtore cérémonie ardiɓe diine ardiɓe aadaji wondude autorité ji administrative e yimɓe culture e yimɓe dawrugol kala hewɓe no fewi bismama mbaw tawtorede ngalɗon oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha toon to Mbagne noon e ko taari ɗum kalen tawi keɓugal mawgal no fewi ngal keɓugal noon ko ziya heɓlanade ziya annuel batteɗo kala hitande tawi waɗante on ziyara ko ceerno kodda noon ziyara makko hitande hikka nde tijja ko ñande 11 e ñande 12 lewru avril woni lewru darton ndu so tawi kay hawre welede Allah ma en gartu hen noon ko ɓuuri yajje habruji men demgal pular ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden kam e kisala zoyrada e ko taari ɗum kala ɓe kolliri kay ɓe teɓima guila ñande aseta ɓennuɗo sagata gorko kay bannoɗo agressé bannoɗo kay jannoɗo galle goto e nder zoyrada to legal bitengal zenla ke o yani toon noon debbo goto waɗi ɗum gueɗe kamtoriɗe no fewi ɗum noon kene wona lewru joni o fino debbo noon ko labɓe kewɗe no fewi caggal kadi ne joom galle mum ari o wawi kadi fiide ɗum ganji ɗum o uddi ɗum nder suudu o rutte debbo o waɗi ɗum gueɗe kamtoriɗe no fewi o barmi ɗum fi ɗum labɓe musse no fewi kanko baɗɗo ngal ɗon baɗal noon e oɗo saaha joni police zoyrata holliri tigui wimo teɓa e oɗo saaha ha joni habruji men demgal pulara to leydi seno wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal ñen ha toon to Richard Toll debbo goto biteɗo CA Canada najo yaade duuɓi 33 o jeeya noon koye walla tigui o dillata koye ONG humanitaire biteɗo Nebedaye ko kanko ko kañuma waɗa tigui gueɗe kamtoriɗe no fewi e nder galle makko to legal bitegal Cabaha sara poste de douane wuro Richard Toll ngo ko ɓi bayeer makko noon woni tigui galle mo luyo ko ɓi joom galle on ko kañum tigui waɗimo ɗen gueɗe kamtoriɗe no fewi mo yaara duuɓi 15 kanko ɓadɗo ɗen gueɗe on duuɓi 15 o yarata ɗum noon o waɗi yane makko ko sanga 10 heures ene fawi 30 minutes koye demal galle on tigui suka gorko ari tigui ko fuggi demal suudu makko kanko debbo kana janoño ɗon tigui o yalti o fote on ƴewde kay hol pugguɗo suudu ko ɗon tigui on yaltini verruji butillaji kay keltine butillaji eñi yeeso ngo kay seeki yeeso ngo ceekande muste no fewi ko ɗon tigui o yani o nawa ko ɓuuri yawde e yaccade to urgence e nder suudu safrido o heeɓi noon heɓtinde kay sagata baɗɗomo agressé o ene wiye PS yinde mum e yaara duuɓi 15 ko élève waɗata ko 5e année ɓi kadi tawi kadi ko ɓi mbiɗen bayeera makko ɗon police ummini jiilaw police noon nanguimo ko tawi komo ɗani kay findinimo e oɗo saaha joni o waɗama déféré yesso parquet mo Saint-Louis ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abbas Fall kañum woni maire mo Dakar o holliri chantier ji mawɗi no fewi ɗi o jogini Dakar chantier ji ɗi noon o holli tigui ko magolo ko wiyete des infrastructures kesi poul tawi ko jaaduɗi e jamanu tawi koye fannu guila e éducation woni to banggue jangguirɗe e to fati tigui ya garta autoji woni tigui woni to ya gara autoji e fannu santé woni calal ɓalli kala so tawi koye fannu santé o noon kanko maire o holliri wonde ɓoyata ma hôpital ɓurɗo mawnude e dendagal hôpital uji tawteɗi nder leydi Sénégal e dendagal hôpital uji tawteɗi e nder Dakar kala ma ona hôpital kay mahe e nder toon to Dakar tawi koto Parcelles Assainies ona projet noon finance golle mum tambi golle ɗe kala ko boña biteɗo BOAD woni banque west africaine de développement jaru golle ɗe noon hôpital o jaru golle hôpital magol hôpital o ne qime ha 1.2 milliards tawi ko franc CFA o holliri noon tufere arwanide kay hanno tardinno ɗum tan ɓe panno ko ha lewru korka ndu maayo ɗum noon ɓoyata tigui mbaɓe paw nden tufere arwanide ko fati puɗɗugol golle magol hôpital tawi ko hôpital ɓurɗo mawnude e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kaaline kabruji men ñalawma hanki o accident musɗo bannoɗo e nder leydi Sénégal on accident noon yoɓima pittadi tati ɗina goni noon fittadu hono Khalifa Qadriyankoɓe mo wuro witego Gewulo bitenoɗo Cheikh Sadibou Aydara wondude e suddiɓe makko ɗiɗo ɓe wonduno oto kamɓe tato kala ko ɗon ɗon ɓe kawri Allah Diallo ɓe ummino noon koto Nimzat e nder leydi Mauritanie ko toon ɓe jeyano julde mabɓe korka e saaha gartal mabɓe noon ko toon oto waɗi accident e nder leydi Sénégal Khalifa o noon mbiɗen e suddi mum ɗiɗo mbasi hen pittali men kamɓe sutata ɓe noon Khalifa e suddi mabɓe ɗiɗi kala noon ɓe mbira aɗata hanki o to adno kude to Sare Gonga walla mbiyen to Ba Moule Adrame Gewula
yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeunesse Pastef wurɓe toon to leydi Espagne gardogol tigui tawi coordinateur mabɓe ko biteɗo Ngagne Demba Touré ɓe kamɓe kala noon ɓe kawri kay ɓe noddodiri ɓe kawri kay ɓe kawri hay goto e mabɓe kay yaltata jaɓɓoyade hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e jillu mum toon to leydi Espagne ɓe kawri kadi hay sinno o noddiɓe hay goto hoto ya notoyade hay goto hoto ya notoyademo hay goto hoto ya kadi joddoyade e makko ɓe koliri noon saabi ɗum noon kay ko Bassirou Diomaye Faye seeli bolol kayen woori tigui diidola diidono ngol tawi kadi ko diidola original ngol diido noon ko landa Pastef diidno ɗum e oɗo saaha ɓe koliri wonde Ousmane Bassirou Diomaye Faye ko jabɓuɗo tigui walla ko tigui o devi ngol ɗon diidola ɗum noon ene ɓeyda tigui tengtinde kay oɗo saaha joni ene ɓeyda tengtinde kay herƴande o tawtede oɗo saaha joni hakkude Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi e Ousmane Sonko hoore jagode makko tawi ko gardiɗo landa Pastef ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commune Ɓoɗayba Ndiaye ene tawe sunare mawde no fewi jaldugol aduna biyetenoɗo ale lo noon ko aleta hanki o no gasi ɗiɗi lewru mars o hooti e joom makko kanko ale lo noon ko ancien député o woni no député e nder suudu sarɗeji leydi Sénégal kadi surtout o woni no maire commune o kene abbo kay duuɓi 35 ko kanko fiili noon wakkino lefula mairie yagal ngal e nder oɗon commune ko neɗɗo battinoɗo population jinnoɗo population jiiɗaɗo no fewi korsiɗonoɗo teddinaɗo no fewi e nder commune Ɓayba Ndiaye kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. sono mbima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen altine hande o yani ha laaɓi ñawore jaydiyanke malinajo biteɗo Youssoufa Sissoko ko kanko ardi jayde woni tigui jayde witende l'alternance o taƴanama noon mo leeɗo duuɓi ɗiɗi e kaso ferme woni 2 ans de kaso ferme woni o yiyata nangue o ñawira noon ko tigui ko article mo winduno guila ɗiɗi lewru février 2026 omo ñiganno hen noon hoorejo leydi Niger Abdourahmane Sani o wi noon wonde takki Abdourahmane Sani kay takki leydi France e leydi Côte d'Ivoire e leydi Benin kay wonde juuɗe mumen ne moddi e juuɗe mumen kay moddude e attaque jihadiste en mbanno to bo wallaɗe diwoje ngal ñaame lamorgo leydi Niger e nder mayirɗe lewru janvier on attaque noon jihadiste en ɓe état islamique jeytinoma tigui ngun janggu jeytinoma kay wonde ko kañumen mbaɗi ngun janggu kanko Youssoufa Sissoko noon ko guila 5 lewru février o nangono guila nden tigui ko dumbanoɗo ñawore makko noon yani ha laaɓi kay o taƴanama mbiɗen duuɓi ɗiɗi e kaso ferme omo yoɓa kadi amende 1 million francs CFA 1 million francs CFA noon e weccito ha ujunere temedde joyyi tawi ko halis euro ɗum ko dommage et intérêt avocat ji makko noon e fedde ɓen tawi ko fedde jaadiyankoɓe kala kolliri hen metti men no fewi kolliri kadi ɓe jaɓani yeɗo ñawore koɓe nodditoɓe woni koɓe waɗoɓe appel nde ñawore nde ñawtete ko leydi Mali ha joni keldoɗen jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate malinaɓe wurɓe caggal leydi o holliri tigui tugui ñande kay tigui kay tugui 18 mars 2026 tugui kay guila guerre o fuɗɗi to Moyen-Orient fayi oɗo saaha joni tawa ko guerre mo dowlaji tenduɗe Amérique e mo leydi Israël ummani kay wadde toon to leydi tigui to leydi Iran tawi kadi kala saaha leydi Iran e kañumne waɗa joftigu mum e nder yogga e Moyen-Orient o holliri noon guila guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni hay malinaje goto kay ala boobiɗo e oɗon guerre ala mayɗo hen ala kadi barmuɗo hen o holliri noon onde holliri kay o wi noon wonde malinaɓe noon yanoɓe toon to Dubaï tawi kadi ko yinnoɓe wadde ya garta yoga e mabɓe noon mbaɗino toon bloqué caggal kay ne laaɗe diwoji ɗe avion ngaji mbanno perturbation seeɗa ɗum kadi o holliri wonde ambassadeur mabɓe e consulat mabɓe tawateɓe toon darima kay darde mumen no fonno ha yoga e mabɓe kay oɗo saaha joni garti tigui e nder gendi men to leydi Mali koto leydi Niger paaɗena hoore jagode leydi Algérie biteɗo Sifi Grayba yettima altine hande o to ñaamen lamorgo leydi Niger o ari noon ko jillu makko tawi ko jillu gollal kadi jillu cehlagal ko visite officiel noon oɗo visite noon kewɗo fayida no fewi hollirde kay relation diplomatique moƴƴo no fewi ene tawi hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Niger e leydi Algérie nden lana makko ndiwaka noon juurima to bo wallaɗe diwoje ngal
ñamen o tawi tigine ari jabbade mo nando makko sehil makko Ali Lamina Zeina kañum woni hoore jaggoɗo leydi Niger e yimɓe laamu hewɓe no feewi ha joni habruji men demgal Pulaar so numimi toon to leydi Niger koto Gabo paaɗen laamu Gabo tigui ummanima artirde kay dendagal ɓesgu mum tawateɓe nder Moyen-Orient tawi ko yiɗɓe artude nder leydi he saabu guerre tawte toon e oɗo saaha joni alet hanki o no gasi ɗiɗi lewru mars lana ndiwo ka gadana kay ka fuɗɗima juurade toon to boowal lade diwaji ngal Libreville Gabon e ngal artiri 36 Gabon naɓe tawi ko wurɓe toon tawi ko yinnoɓe artude e nder leydi men taw ko yinnoɓe artude e nder leydi men ɓe kolliri tigui wonde kan lana noon juuri koto boowal lade diwaji ngal Libreville ɓe tawi noon yimɓe laamu ngu hewɓe no fewi e gardugol jagorɗo mabɓe kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele ene ari jaɓɓadema siftinde on noon ko adi ko guerre no fuɗɗo e winditama toon noon e nder Moyen-Orient fodde temedde 6 gabonaji ne tawi no wuuri toon ɓen noon e oɗo saaha joni kala hen yiɗɓe artude kay laamu ngu holliri ma laade diwaji ngar gartir ɗumen e nder leydi hen laana ɗiɗaɓe noon tijja tigui talata janggo o nogas nayyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habruji men demgal Pulaar takkusana juulama ha toon to galle ceerno Yaya Dia to Mbaye ko on takkusan juulam ha to galle ceerno Kodda to Mbagne ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 naksode ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri koto leydi Iran puɗɗoɗen altine hanki altine hande o nogas e tati lewru mars waɗi tigui watti balɗe nogas e joyyi ko dowlaji dentuɗi Amérique e ko leydi Israël kala dentidi dole men e peeje men kay ene mbaɗa guerre contre leydi Iran balɗe nogas e joyyi kay ko Moyen-Orient no 10 heures noon wonani e jaam kanko Donald Trump noon hoolaji dowlaji dentuɗi Amérique ko dokkunoɗo kay ko dokkunoɗo leydi Iran ladial kay ngal ladial noon woni tigui ultimatum ko hande on ultimatum woni ladial ngal fonno hibbude so tawi kay laamu leydi Iran udditani détroit damal ngal bitegal détroit d'Ormuz to batoji kewɗi kay dimdude carburant e dimdude guura e marchandise uji kewɗi to kewi rewde kay so tawi Donald tawi hoorejo leydi ndi Iran udditani o wino tigui ma wat bombardement ji musino fewi kala ko wiyete central kuɓɓam woni central énergie tawateɗe nder leydi han kanko Donald Trump o hollirino ma o duppu ɗum ha soro ladde laamu leydi Iran kañum en holliri kay winomo hey jala saabu kay ɓe mbino kala kay nde o memi hay sinno ko compteur courant goto e nder leydi hen kamɓene kala kay to wiyete tigui usine tawi ko usine tigui ko usine énergie dokkiroji ndiyam e nder to golfe tawate kala kamɓene maɓe bombar ɗum ha wonta ndodi golfe foof noon siftinɗon ɓe jogui ko usine aji tawi ko machine aji tirotoɗi ndiyam maayo hango watta ɗum ndiyam belɗam ko ɗum woni ko yimɓeɓe jarata do leydi Iran noon hollirin wonde kay kala nde Donald Trump memi leydi mum kañumne koko waɗata bombardata ɗiddagal ɗina usine aji tawtiɗi e nder golfe no dijono ko ɓoyani ko kadi kanko Donald Trump ko adi ko ultimatum timma kanko Donald Trump noon holliri kadi wonde o dartini wiide miijo kay bombardude dendagal central uji walla dendagal tigui ɗina central uji énergétique tawtiɗi e nder leydi Iran ɗum noon ko ɗo e balɗe joyyi leydi Iran noon holliri kañum de balɗe joyyi yo so hande yo so ɓawa janggo yo kañum e oɗo saaha joni koko paari kala nde o memi yo andu ko garoho feɗendu omo ficca ha joni habruji men demgal Pulaar ha joni habruji men demgal Pulaar sen mima toon to leydi Iran koto leydi France paɗen leydi France noon tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo jaltugol biyetenoɗo Lionel Jospin noon ko gonɗoɗo hoore jagode laamu leydi o meɗino wonde hoore jagode laamu leydi France ko aleda hanki o hooti e jomiko ko altine hande o noon kabaru o ko altine hande o kabaru o sakta Emmanuel Macron hoore leydi France noon holiri tigui ko baɗanowo hommage molanteɗo Allah tawi kadi ko alkamisa nogas jeegom lewru mars gonɗe ɗo tawi ko hommage national e nder leydi kala Emmanuel hono kadi ha joni koto leydi France keddoɗen biteɗo Emmanuel Grégoire laatima e oɗo saaha joni maire de Paris ko landa socialiste en ko kamɓe gonno maire de Paris o lomti noon ko adal goo ha joni kanko wonno adjoint maire kanko ne o laatima e oɗo saaha joni maire mo Paris ko noon kadi biteɗo
Grégory Doussen kañum ne heddima ha joni kañum wonno maire de Lyon ha joni kañum ne heddima e gardigo maire de Lyon on non ko écologiste kabruji men ha joni jolam jaɓeɗi koto leydi Colombie paɗenam avion mawɗo no fewi tawi ko laana ndiwo ka militaire uji ɗi leydi Colombie ko kañum tigui waɗi accident altine hande no gasi ɗiɗi lewru mars to banggue wargo leydi ndi accident o no waɗi kay ko saaha laana ka wonno e décollage woni tigui nde ka windo e ka diwa ko ɗon ka marɓi e leydi fodde capanɗe jeetato militaire noon mbasi hen pittali men koto dowlaji tentuɗi Amérique duttorɗe nan ayre dowlaji tentuɗi ɓe aéroport to aéroport wiyetede la Guardia de New York uddino altine hande o kene wona guila subaka kay ha 14 heures woni ha 2 heures kikiɗe caggal kayde laana felɓoni toon laana avion goto felɓodirno toon e oto tawi ko oto sapeur pompier en ha waɗi no yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men ɗiɗo mayɓe ɓe noon ko pilotage avion guila noon saabi noon ala aéroport nde uddama ñalawma hande o guila hanki jaam walla mbiyen guila subaka hande ha 14 heures woni ha 2 heures ñalawma musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin ɗoɓa noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nata ɓo soje ko ɓe jiiɗi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on